Monsieur Balde. Naam. Ko ɗum ɗo woni, woniri haray? Ah, docteur. Vraiment, min fuu si mi faamaano taw. Fii honno? An e goɗɗo si ɗon jooɗi. Tawi on tigi woni e waɗirgol ɗo ni wullugol. Anndi mi anndaa hoore binde ko woni wullugol. Donc, kanko waawata en haalangol. Ɗon faamude. Ok. Bon. Haalanii men tigi tigi, ko honno waɗi? Ko honno waɗi si ɗa wullude? Ha? Oh, Madame Balde, wullugol ngol, ara men anndaa ko honno woni hoore bindol. Wolne men ko waɗi kon. Parce que hay so ko ittu hoore waɗi. Ko ma on tigi wowla. Si ndiyan hibbi nokkotaako. En tout cas, ara meɗen jenti ma. Oh, docteur. Ouais. Monsieur Balde, so yi ɗum ɗo heɓii lan, ko ñande goo. Madame Balde. Vraiment, naɓaaɗa foti. Ko ɓay ko suɓude? Min si mi suɓii na dey ko woɓɓe suɓata. Ka. Ina so kam ɓiɗɗo men no fanɗiri ni. Aɗa yo taƴi ɓe naɓa. Yaa koye fanɗu kono ko yiya e moƴƴa ɗum. Et puis sila ndaar ni ka photo am ma ɗo ne. Haray. Ngal wela lan fuu, anndi koye ngal ɗum fuɗɗi ndaarugol ma haa si mi yeeyi, mi ɗaɓɓitoy ma. Ede musiba, hannde la koɗi to, ko premier jour koɗi to. Ɗa joue film ko. Mi anndaa sa heɓay ɗo labaɗa comme porte to. Kay ko ɗon ndaaro. Tawi ɗa labaɗo ɗum vraiment. Ko monsieur Balde la joue ɗi ɗon e génie, ko vrai ko moƴƴo. Hi. Mo comédie ha inni ko ɗo. Mi yetike fima ko hande on. Vrai ko moƴƴo. Ko fina. Ko anda ko moƴƴo. Mi lantam. Ay, ɗum goɗɗo suttuɗo ɗum taw si jombuɗon lan, o yetto lan koy, ko ɓekkiti on. Ko ɓekkiti mi ɗum. Ɗum mari ko yetto ɗal fo war. Wonɗo ko wolo. Yetto ɗo lan de si ko jiwe ɓekkiti on. No, ande, bon, na joyi koy andi. Mo woni ha jombi, hande kadi ko ya jokku ɓeyngu ma tun. Parce que l'islam on ti ko ɓuri toon ɓuri yiɗude, ko ɗum waɗi si mi yiya mi ɗaɓɓiti haa mi suɓu ma. Mi amaali mi yiya mi ɗaɓɓiti ma e nder filmuji haa mi vraiment min ko an mi faala. Anndi hannde kadi jokkata ko ɗum ko sina an ka. So fiji min ko la jalouse, monsieur Balde. Kono an kay noon poɗon jonande an kay ɗuytude fii Allah ka pooɗaaki. A faami? Parce que fewndo yande ɗo ɓe janki mari faalaari. Darano e wonno amirde ɓawa mi yawa dampi makko koyngal. Est-ce que ɗum banginaani? Barbaɗo. Soɓe. Non, non, e ɗum men ɗannu koy. Anndi faano men min gol gere nder to. Min mi haɓɓitino teya barmo. Parce que a yanki ɗayno nan ɗo koyngal ma ngal no muuse. Anndi a sallan hollugol ka. Gere mon ɗon wonɓe ɗon accere so waɗaali gere. Billahi sa acci ɗo ɗa, a barmi ɗo ɗa, a suuɗi a hoɗi, a holla la haa ɗum tiiɗi ɗo. Monsieur Balde accee ɗum. E warta. Ɗum anno hanjum accami ɗa mo moƴƴa. Fiyo. Holle lalla ngami ɗa, ɗo ko woy golle la ngami ɗa. Mi le lawa le. Sikuna juni. Allo? La wonde ɓe ngwanta nani kombo? Ɓe ngwanno jalousie trop. Coupe e noddu ton ɓeya. Ah, ça va. Joni lan ɗo golle o seeɗa, mi noddete joni. Awa, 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 awa. Ko ndiyam, oya. On anndi so min ni o so Ko gore jam o deni. So niɓɓi o ɗani téléphone, o yini mi ɗannino téléphone am ka. Kam mi sugo ɗo noddi law leer ɗo wela yo. D'accord. Min o 0 heure yoni. Ah, wala. So Balde acce ɗum de, acce o moni lela, ɗon anndi ko mi jalousie ko ka. Ɗon anndi ɗum ka. Min ni accanan noon ka. Ko gore jam on. Eyo, oya gore jam feetuɗo. Na feetuɗo ɗon mo ndikki. Tawi noddi on o leer ɗo, feetuɓe fof noddata ko ɗo leer. Ɗum e Allah, min miɗo lakka hannde. Madame Balde. Madame. Madame Balde. Naam, monsieur Balde. Ɗum ɗo yonata en de. Annda noon seeɗa weltoraa tun. Ka. On ti ɗaanaaki hannde jemma moƴƴo, tawi mi selnaama. Ko ɗum waɗi, ko ɗum ma muusude? Ɓanndu ndu walla muusude. Korela seeɗa kam. Ɗum ɗo seeɗa, ɗum ɗo yonata en. Min mi ittaali kooƴe taw. Anndu mbaɗaani seeɗa waali ko chambre to nda weltorde. A ñaami woni moƴƴa ka. Amin tigi mi ittaali kooƴe taw. Ittaali kooƴe de. Awa, anndi ko kafe moƴƴa ma ni. Si anndi a memay au jus ɗo a yaral kafe. Anndi ɗon haray miɗo hulta mata tension nange ɗon. Ka. Mi jannda ko tension nangala. Bon, ok, Madame Balde. Ko toujours ko yewtu. Faamondiren moƴƴa. Parce que ko won ɗo, mi waawata min tun waɗugol huunde ko a anndaa. An kadi la même chose, a faami. E kadi ko an tun waawata anndugol problème ji an ɗi, min kadi ko min tun waawata anndugol problème ji ma ɗin kadi e suudu ga. Mais depuis fayde on tigi arti, ko ɗum woni ça va pas. A faamude? Donc, goreejo an arno proposal lan ɗo fii yahugol Belgique. Parce que mi tanti ga fii ɗaɓɓugol affaire activité haa jooni, ɗum hannaaki. Donc, nde balɗe ɗo fof hari ko yon course ɗon mi wonno. A faamude? Mi faami, ɗan faamde. Min jooni noon mi nodde, mi lanndo ma moƴƴa. Si tawi d'abord, affaire yaade ko mi yahata kon taw, si tawi hino wele e si welataama taw. Mettata lan de ko on ɗo yiwde kon ton. Kono haray eɗon anndi ko min tun woni ko suudu ga. Mi anndi, bien sûr, ɗum ɗon fof, en ɗum ɗon fof en ndaara e feere fii mum. A faamude? Bon, jooni haray ɗum ɗon hinaa problème. A ɗon anndi min wowta min tun waalagol e chambre. On tigi ɗon so on alaa to mi susta min tun waalagol. Ɗa anndi affaire yaadu, koko weli fii, no metti fii. Surtout noon kadi si on tigi woni no jombi. Anndi sa jomba haray, hinaa ella ko ɓooyɗa yawde ɗum anno yo woɗa anndi, tant que a heɓaali ko faalɗa kon, haray toujours a ɓeyday wakkilagol kadi. A faami? Bon, hannde hannde la yawde ɗo, si mi yehi mi accii ma ɗo, koko yimɓe ɓe wowloyta. Soit ɓe ɓen inna, "A, ndaari o hino jombi, jowa o acci mo ɗo." A faamude? Ma, "A, Allah dandu, mi yawde ɗo kadi mi artoya." Tawa na système ji ɗi mi faalete ɗi mi yiiray ma. A faami? Yimɓe ɓen kadi na ɗum ɗon ndaarta, ko ɓe ndaarta ɓe inna min miɗo jombu ma, accu ma ɗo mi arti haɓuɗen. A faamude? Oh, problème alaa ko on ɗo yiwde ko. Jooni tun ko on ɗaɓɓanan mo mi wonda nder ga, min tun mi susta wonde nder ga. Ko ɗum min noon, jooni ɗaɓɓanon lan golloowo. Parce que min tun miɗo hannde mi susta wonde ko suudu, hay so on alaa ga mi susta naatde tun min tun. Y a pas de problème. Ɗon hay so on ɗaɓɓani lan golloowo, mema ko mi wonda e ko suudu ga. Jooni problème alaa. Mi sikki kuma pay kum, lamarana. Ɓa an tigi ɗa, a innay ko neyi. Mi sikki kun ɗon si mi addi kun ɗo haray na problème ka. Eh, on ko kelɗuɗo non. Hannde haray mi yeggiti fii on. Aha, wala ɗaɓɓani lan oɗon, oɗon gaynay golle ɗe nder ga. Jooni mi ɗumanoto, hara o wonay ka place, e jonna mo o chambre ɗo. A faamude? Awa, awa. Mi yaha kan kadi mi yiidoya e makko, après mi waajo mo moƴƴa. Donc, haray kadi bureau en kadi, ko ma mi yiida mi yewta. Parce que na yewtuɗo tun, goɗɗum ngo yantoya, wona ɓe annda haray ko yewtuɗen ko anndi haaju e laafi. A faamude? Donc, la yewde saare, mi ƴettoya ɗon passeport an o. Jooni ko ɗum noon. Awa, jooni an kiikiiɗe kan. Sac an o honto woni? Jooni addoya mo ko suudu. Ok. Nene, kono naange en suufa moƴƴa ka. Ah, ɗum ɗon mi waawata ñaawude ɓay an tigi riɗa suuti. Jooni mbiro. Nan, baba. Ko min e Dalan ɗo. Min yewti e ɓaawo mon seeɗa. Nan. Donc kono menen ɗo tun ko min yewtata. Haray no weli fii, no metti fii. Pellet. Tawi ko ma kadi min nodda mi hollita on. E kanko imo anndi position ji an ɗin depuis ko mi artuno oya satin. Ɓay woni mariage on feƴƴi hakkunde amen. On faamude? Mi wii mo affaire on ɗo ni, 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 ni. Ɗo on ça va pas. Activité ji an ɗin alaa buusude normal. Donc ɗo no yo mi wonde ɗo tun haa mi ɓeyda kalaade. Min ni vraiment mi faala ndaarirgol kadi laawol kadi yeeso. E hoore ko mi wolani mo ɗon, ko mi lanndi mo piiji buy so o waaway la waɗande. O wii mi kanko, haray hinaa ella. Ɗin ɗon piiji ko wano wa honɗum? Ɗon anndi affaire yaadu. Hiɗa anndi no yaarirɗaa, kono a anndaa no artirtaa. Mayde no waali, anngal no waali, fop muuɗum. So a yii goɗɗo no dogude ka mum, ko fii ɗaɓɓere. Si naa ɗum, si no woodi, haray mo bee no yiɗi ɓuttu. Ɓay ɓuttu no weli haa, kono kaka heɓaɗaa ɗo, njanɗaɗaa ɗon, ko ɗo waata wonde free. Hara vraiment haalda e problème. Ɗon a woni selluka. Ɗon faamude. Donc, Allah ɗi galle ɗe ɗo ko on tigi fijaano aranun, ko galle on tigi. Ɗum no hino mo ɗo. Na ella. Mo waawi wonugol ga. Mais ko problème gooto. Wonaa yo mi accu mo ka galle ga. O naata ɗo affaire jindugol, ma affaire bandiyaagal. Fii hara woni himo woni libre ka galle ga. Aynoowo alaa. On anndi si mi anndoy ɗum no wadda e men. Eh, baaba. Sinaa hara o sansu. Naam. Sinaa hara o sansu, min ko min heɓi o. Naam. Ko min ne'i mo, danki mo, an o foti ni. Naam. Milan anndi mo. O alaa ɗin ɗon few, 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 few. Si o sansi non, min neene makko milan ɗo, ɓay mi maayaali taw. Naam. Ɗum ɗo wota maapingo. Naam. On anndi ko honɗum waɗi sila wolde, ko ko aroyta yeeso. Wota aroy ɗo haa mi artata vraiment hina comportement no mi faalira, no mi tawirta mo ka galle ga. Wonay ko waddi men. Si waddi men le, yimɓe ɓe naa ko waɗi mi kon ɓe ndaarata, naa de ko bonni kon. Ko ɓe innata ko min miɗo yehi acci mo ɗo duuɓi duuɓi arti, kadi raɗii mo. On ɗum ɗon o maayde haray no ɓurani mo. Non faamude. Donc ko hino no mo ɗo, ko an yo dala. Si a anndi no yewtirɗen non, a waaway waɗirgol piiji ɗi no mi yirma non fop ka galle. Wona tranquille. Kala ko faalaɗaa, lanndo lan. Hinaa fii de min e anngal lan. Kono e anndi mi ronkata dépense ma. Si yiɗaa ko honno tigi de, mi ronkata dépense ma. Parce que mi hara ko fii an min tun, hewta haa ka mi yaha aventure. Mi woodi ko mi reglana hoore an ga piiji an ɗin ga. Monsieur Balde, problème alaa e ɗum. Neene, ko innantolla Monsieur Balde, yo ɓe ɗaɓɓanam mo mi wonda nder ga, parce que min tun e galle ɗo, min tun mi susta wonde nder ɗo. Ɗum hara ko hombo? Neene, hay si ko gollooɓe waawi lan ɗaɓɓande ka. Jooni fii ɗum ɗon neene, mi haalani mo, mo anndi paykun ngo no ko na, no jinda ka quartier ɗo. Kanko tigi o wiila mo hooli paykun kun. Min kadi mi, depuis mi ar ɗo mi yiɗaali paykun kun ella. Jooni ko kun paykun ɗon mi woni e noddugol. Mi haalana ko moƴƴa, kanko e makko ɗon ɓe wonda. Ella si nar ko telen sengo makko iwri. Mi sikka iwri e kun paykun non. Kono mi sikku hiɗa hooli kañum paykun kun. Eh, neene, lan hooli mo. Awa, yo ka seede ma ɗo. Ɓeydon mo kadi waajagol à chaque fois kadi aron onon kadi tigi contrôle on ndaaron ko honno o woniri ka nder galle ga. Si Allah jaɓi, baaba. Golle fof si mi acciraa mo. Mi acciraa mo parce que yer place on kun ko wotto kon. Paykun ko yahay contrôle ton. Ko chambre ɗo, ko suudu ga mi jonnay mo ga chambre. Ɓe wonday ga. En faamude. Aw. Dalan en faamodiri hoore ɗum ɗon. Dala wota hersin men de. Neene, onon tigi ɗon anndi mi alaa. Hee, Dala, a waawaa haylaade. A haylotaako, a jinndataa, a wujjataa, a fenataa. Dala. Ta ƴettude ka woowa. Neene, onon tigi ɗon anndi ado mi jombeede. Hay yaltugol am go, ɗon anndi mi yaltataa ɗum ka. Hino moodi ma en. Si tawi a anndi ko ɓe lanndi ma kon a tenataa, woolanaa men feendo ɗo. Hande yeyten hersinaa men. Yandi neene. Neene mi tenay. Awa. Mi tenay. Ɗa anndi problème ko honɗum? Ah, ouais. Paykun kun na wonde mana ko mettata. Mais o mettataa lan. A faami? Kono ko mi maapi, ko so tawi so mi hokkiti mo banndiraawo am, so o waaway dankaade. Ko mi yi'i kon kadi e gite banndiraawo am kadi, imo yiɗi suka o. Kono ko mi miijii ko, mi anndaa kanko so mo miijaade ɗum. Jooni noon, ɗum ɗon noon sattanii lan moƴƴa noon. Eey. E hii lan faala okkitirde, e hii lan maapi kadi so honno woni ne, to ɗum no fof maapini. Non, naa ko satti noon. Le problème est que, ko ɗum ɓuri sattude ka dewgal? Ko so tawi yahoowo on yiɗaa. Ka dewgal kon ɗon satti. Yahoowo on si yiɗaa, ɗon woni problème. Mais an tigi e hoore ma a wi banndiraawo ma mo yiɗi. E no arɗo fii makko on no yiɗa. Ko ɗum sendi ɓen ɗon? Kono noon hiɗa anndi ko ɗum faamata. Anndi ko aran ɗo, haray woti no jiñi. Haray woti no jiñi haa. Kono so yehi, a, woɓɓe ko ɗo innatooɓe, si mi annduno, kono hara laawike. Si mi annduno laawike, mais noon ɗa anndi dewgal welaa metti. Ko muñal nafi dewgal. Ko gorko o muñora e feere, debbo o muñora feere. Si waaway marsude few few, ko maa ɓe muññondira. An kotiraawo makko on ko waawɗaa ɓaanaa ko o neeɓi wonde juuɗe maa ɗo o pañirta tan. Ka. Ɗum ɗon de. Ko de ko ɗo wondude. Kon ko aroowo wiya no faala. Na ɗo an innata hii, a ƴettii mo, jooni a jombitay mi ñamma. Marsata. Ko neeɓi wonde ɗon ko yaa okkitir mo. Quel que soit le problème, ɓaa tun Alla waɗi. Hii, payen kun no yiɗi, jiwo no yiɗi, walluɓe ɓe won. Sattata haa satta, ko yo sattu haa hoya. Ɗum fay ko mi ɗon. Ma pillande bakin. Mi anndi neɗɗo ko woɓɓe ko kadi sa yii ɓe, a annda e maɓɓe si ɓe hunnana affaire jombugol. Woɓɓe ka sa yii ɓe, a annda kadi ɓe no hunnanta affaire jombugol. Kono on ɗon no waɗan lan ni. Ta ɗum ɗon waɗirane non. A faami? A fawoto e Alla, okka mo miñan ma. No gasa ɓa Alla an waɗi feere nden no yaaji. No gasa, si payen kun heɓaali feere okkorgol miñan ma, ɓa tun ɗa yiɗi miñan ma, ɗa yiɗi banndiraawo ma. Ɗa yelani mo ko moƴƴi kon. A yelotaako yo accu moodi makko ɗon, o yaha o ɗaɓɓiroya nokku goo. Ka, si sattanii mo haa satti, ko yo ari ka ma, ko yo wullo e ma, koto e hannde ko ɗum ɗo fewndi de. An kadi ko ɓurɗa ma moƴƴande kon fuu, kono walliraa mo no heƴira ka dewgal makko, en même temps, ko heɓuɗaa feere mo wo ƴettaa jonnaa mo hen. Ma nelanaa gorko on suuɗaa jonnaa mo, ta anndi mo ko min okkor ma e. Ɓay ko yo dewgal ngal moƴƴu, ko yo dewgal ngal weli. Ko faalaɗaa vraiment ko miñan ma luttu ka dewgal ka. Ko ɗum de mi faala. Ah, ko min ko ɗum ɗon mari ko mi yewta ma. Vraiment courage jiwun kun. Ɓe ndaara no ɓe wondira. Hara sonja waɗaali. Problème alaa. Jooni gasi. Mi haali mo jooni. Ɓay o haali lan min naa goy mi hokkata mo. Min mo mi yiɗde e mawɓe. Mi annda ko woni o. Jooni noon mi yiɗde e mawɓe taw. Mi ara taw ɓay an tuma ɓeyɗa conseil lan ko moƴƴi. Jooni mi ko wiɗa ko. Min kam mi nananima ko ngol. A jaaraama. Min kam ɗum ɗo welata. Lamarana. Naam. Ko min nelan ma. Anndi mi faalaama yiltitaade quoi, ka mi wonno toon. Ko ɓen nga wi jooni ko mi ndaara mo paykun. Hara vraiment mo waaway wonugol ka place ga. Ayntana lan kadi suudu ndu moƴƴa. A faami? A wona yeeya ka place ga, kiikiiɗe hoota kadi ka suudu, mi jonnete chambre. Ka waala wona toon. A faami? Bon, anndi ko ɓenata kon, goɗɗo ko moƴƴi o maa ko boni o, a waawi hoolagol ko gonga ko so wondi. A faami? Donc, dankanoɗaa lan galle ɗe wa si tawi hara ko an jeyi. Groupe on kadi woni mi yiɗa. Affaire groupe on kadi tertoɗaa. Few. Jokka golle ma ɗin ka place, ka suudu. A faamude? Donc, haray ko ɗum ɗon fof mi accirma. Yande haray waɗira hara bonnaali, jikke ɗe mi hoolima no yimɓe ɓen e ɗuuɗude ka quartier ɗo, paykoy koy e ɗuuɗude. Kam mi waawi hoolaade, mi nodda ma, min naya aru, mi jonna ma place ka yeeya, yaha kadi wona ka galle an ɗon. Fuu si mankirtama toon. Kala ko mankirma kadi haalana. Kala kadi ko ɓeyngu an waɗuma, tawi koko mettuma, nodda wolana lan. A faami? Anndi hakkille gorko e debbo hinaa gootum. Debbo ko mari ko towi duuɓi o, hay si ko paykun gorun ko kun fanɗi o, a taway kun mari hakkille yer makkun e di ɗum non. Ɗa faamude? Ok, patron. Mi nanii ko maakuɗon kon. Mi jaɓi. Miɗo anndi birgo ko waɗanɗon lan kon. Mi yawataa ɗum ɗon. Mi yawaa ɗum ɗon kadi. Parce que bii wonduɗen, inɗolla yo mi ar wonden ka mon ɗo, heɓii jooni faydi ko yahata duuɓi 4, han duuɓi 3, si iti duuɓi 3 den. Donc, erreur waɗaali hakkunde men. Piiji bus o waɗani lan ɗo ko tawata hara, c'est que min tigi no ngaɗini lan min kadi. Tellire ma ko ko maakuɗon non kon. Hoole, toujours confiance mo portuɗon e an on. Bonaali, bonata kadi si Allah jaɓi. Mi nani, mi jaɓi. Wano ko ko wiɗon non kon kadi, si mi deke tun mi ari ga bimbi, mi woni ga haa kiikiiɗe. 17 heures, 18 heures, Espèce 19 heures on dow, kaka suudu tawata lan. Ɗo ko acci ɗon lan non kon problème alaa. Min kadi haray miɗo ɓaawo mon. Mi nani mi jaɓi. On nani ɗum non hay son wulaare fii ɗum non yandi mi jeeji on hii. Ɗum ɗon fof waɗi haa si mi haalan ma yandi wakkiloɗaa moƴƴa, ɓeyda courage. A faami? Mi waata innugol mi promettoto ɗo taw en fuɗɗodaaki gollugol ngol taw. Ni ni ka won ɗo, mo bee men koye conseil goɗɗo. A waawi innde ta hoollan o fof, mi hoolaaki ma kadi o fof. Ko golle men ɗe waata en hoolindinnude. Na faamude? Donc haray ko ɗum ɗon haray place on mi yakka seede ma hino e juuɗe ma. Waɗa no mi wi'irma non. Awa. Mbaɗi an ko goɗɗo wima eɗo defa tun ataya. Hakkunde Allah, ɗe ɓuri ataya ɓuri, ɗe yiɗi ataya ɓuri naare ganda ɓe. Petit acci soppana ɗo taw. Petit mi haalna ma ɗo nouvelle, nouvelle. Hannde kadi a ari ɗo brassard. Petit so. Min ko nomi, an min ko nomi talan ɗo ko ma ga so goɗɗo ari ɗo ya ɗo jin. Ɗo mi anndo min. Oh, oh. Petit. Portojo petit. Mbarin ko min ma mo labba yo ara mi fanɗinanima. Hakkunde e Allah. Kono petit mi yehi mi famodiri e koto makko. O inna wo, woy mi habbo ɓe mi hetto ɓe ɗe balle ɗo. Kono mbarin si mi jombi on ne. He. Habbi lan taw. Hiɗa heɓi ka hiɗa tañƴini? Lan tañƴini. Mi anndoto kadi. An hiɗa tañƴi, an hiɗa tañƴi, ɗa waawi tañƴinaade debbo hannde ka saare nden fewndi ɗo? Ah, mbari. Wo kono kamɓe kala mo okkata jooma on, ko so tawi wonti on hunde na wonti dépense. Min ɓe annda fii koto caaka, ɓe lanndo ma, Conakry an no fanni mo annda. Mi tamma lanndo la fii maɗa. Mbari nga. Habbi lan, a yeggiti ko feƴƴino ko? A yeggiti kunjum ko wondunoɗa e mum, wondu ɗum fayde ko yahata lebbi 6. E nder oya 3 mois fof ko 5000 francs jonnuɗa, ba yeggiti ɗum. Ani, a ronki ɗum, a ronki finance ko copine ma, ko ɓeyngu ma finance ta. Non, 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 mi lanndi ma. Ah, voilà, a faala mi otu ka, accu, accu, accu fi Allah. Sa faala mi otu Allah. Anndi an goɗɗo haala, o an a wirte la, o an a wirte, an a wirte la woni. O an a wirte la woni. Non, non, non. O an a wirte la woni. An ida wa finance ko debbo fenɗo, fenɗo ko saare nde fewndi ɗo. Ah, mi finance on no mbaɗi. Ko on tumi kasi mi finance on mi. Caaka. Ñande mi ma écoute, Abbo. Hiɗa ukkade ɗo e hunde. Ko yo Allah faamu ma tun. Si a jeñi ɗo, a ini ɗo ɓe okke ɗo debbo, haa ɓe warkindiri ma ɗo e debbo, a ronki finance gollon. Wallahi ɗum tedditiroyte. Yo Allah walle noon. A taw. Non, non. A taw telan ka taw tala. Mi watani ngam datama parce que a infra mi alama finance. A lanni a waccire. Si hewti ko ɓen ko Allah taginan lawo. Oh, mi andi, mi andi naji ɗo. Accire bi. Non. Écoute. Ok. Dalanda. Ɓe eno ɗo Lamarana mi yiidi hanki. Famde. Lamarana. Naam. Donc kono mi yewtuma noon ka place dow to hanki. Joni vraiment galle ɗe ngara miɗo hoolori ma. A faamude? O ko debbo ni. Ara ina ala akida mo piiji ɗin ko woni o ga. Contrôle na lan ga moƴƴa non. Jogitoroɗa ga wasta hara ko galle ma. Donc hara no fanni ko mi wolanaali ma hanki. A faamude? Donc dalan ara a faami an kadi ko mi wiima kon ka. Faami, hoko yettol lan ko? Joni o chambre ɗa, a yaha woncitanam mo. O kanko andi so arda e bagage makko hannde, est-ce que ko leer nde ɗumanoto o? Parce que min on mi yaha e woni fayde. Doral bagage. Non, non, mi kiikide mi artere. Ko carte maɓɓe ina ɓayna ko woɗɗi ɗo. A faami? A jonna mo chambre ga, après ɗumanno ɗon ɗo. Kono ɓeynete? Ko dalan. Dalan dani. Tanti dalan dani. Ɗo mari ga, pompino ga? Mi pompino ga. Awa. Kadi ɗo ɓay min faydi. Pompino woodi. Sa lo to ɗuma. Sa lo to douche jiɗi no parti to. Ko chambre ma ko tigi douche no. Awa. Kadi ɗum goto no ko salte yagal nga woni miɗa. Ka famde. Salte yagal ngal. Si badde ko laaɓuɗo ni ndaare tun coñci makko ɗi no laaɓi. Non, min ay tele ma fiiɗu non ay so wulal mi sal. Groupe on, groupe on mi yiɗa. Oh. Parce que andi affaire o groupe, surtout ka debbo ñomba ɗo ni a moodi makko ala ɗon ko yontigi reeno. Wallahi. A sikkay joni woɓɓe ɓen arda e maɓɓe, tawa ko ɓe woni e miijaade kon, e an ko miijantoɗaa ɗum ko ara no seedi. Eyo, tawat ɓe yardugol ɗo innugol ɗo ko garanɗe an ko ni e ni, adda ɗo ko ɓeyngu an tun woni ga. Oh. Ya faamude? Monsieur, on tan woni problème fof on tawtata ɗo. Oh. Wa so hulaani. Oh. Ɓay ko ngaya tun annda ko neewi ko ni, ɓay ko neewi tun ni. Monsieur Balde. Naam. Ɗo man ɓeyngu mon. O wawi suɓude ngan ɓeyngu mon, laɓa moƴƴa non, so. Eyo ne. Moƴƴa ka seeɗa. Wawi suɓude. Nde miɗo jomba min kadi si Allah jaɓi. Naam. Ko onon suɓanoyto lan. Problème alaa. Joni, joni mi anndi o faalani ko joni. Ya nene mo ɗo alan ɗo yo hitti. Sa ɗo, sa ko jum ɗo min ngadortiri tigi. Ɓalla ya ɗo. Voilà. Donc, eyi, mi waɗanay mo ɗum ɗo yeeso. Mi wallete ɗum ɗo, sa hula, nani. Way Caaka, on non? Ah, way bari. Ah, an ka goɗɗo hima o hiɗa jinda tun, hiɗa jinda. An no, an jooni mi alaa ma faamude. Habbi yeccangi kadi ko honto fottunoɗen? Dow to. Ka jamiyo to hiɗa rangi ɗon fii tew. Ɓay julde nden ka feƴƴino ɗo, an kadi. Julde nden si waɗi, an kadi haray hiɗa yaha tun, hiɗa ranga fii tew, tun hiɗa bordo barda non. Kono ba Allah waɗi ko en fof ƴakkunoo. Min na min tun ƴakkin, ko en fof ƴakkinoo ka. Awa, ɓutti haala. Bari habbi patron ma. Patron. Ɓe jam andi. Ɓe voyage no. Fayde jooni mi yewta toon ka téléphone. Mi yewta sappo. Oh, bari mi haalnaali ma. Ɗe balɗe ɗo petit min mi ɗo. Mi yaha ma Fuuta. Bari ɓe wartindiran ɗo e portojo, ɓa on no ko portojo. Ay nay gal kaɗo, on no ko portojo. O rawno haa feƴƴiti. Sagan si mi jooɗike ndaar, sagan e ken, ayi e jemma la immo tun ndaargo mo, tun hara ko jemma, mi immo. Habbi taw. A taalay woni ka ko honɗum haala wonɗa? Mi yimay woni jooni. Eh? Mi yimay woni. A wadden so lonki sa. Ko min ma mbari ko portojo. Hara ko andi ɓe, andi yimɓe ɓe no labira ɗum ka. Ha ko non o labira. Ye? Hakkunde Allah bari. Ɓe jombani lammo, min e makko. Mi ardi e makko ga mbari. Kono mbari, andi ɗon ko mi alanta ma wonde wotere. E goreɓe amen fof, ko min ɓuri, ka min ɓuri weldugol e mum. Kono hiɗa andi ka, hiɗa andi mi lan andi koy. A faami? Ha ko suudu. Anda wono yaade toon sagan acce min mi ara ga ko maga. Hara ko mi aru ga, hara na yew toon, hara. An sa yehi toon, mi sikke ko yiɓɓeya. Ɓalandre, ni la ndemandi finkaari, lowa dumbaari, ɗi 12 bal ɗin. Firya to andi mi nani ɓe woɓɓe no ay moƴƴinde finkaari. Ɓa fijir ɗo yo mi dumba mo kisa, mi etto kisa. Ah. Eh, an Caaka an hiɗa fiɗi trop. Jooni habbila non. Fii ɓay an a jombi jooni. Ko en goreɓe ɗi weldi. Avant. Jooni non ɓay an a jombi, mi wona mi yaw kama fii ɓay a jombi. Eh, andi an ka non, andi jaka non, a andi jaka non Caaka an hiɗa wutitilan. Ɗa wutitilan trop, ɗa sukure min, ɗa sukure min gono mi wayi. Eh, mi a faamaali moƴƴa, a saga nde yaha toon, haray lan toon, hara na ɓaawan, a faami. Jooni min ñan ko mi faala, a faami ko mi faala, ko accu min mi ara ko maga. Ko mi aru ka, hara na yew toon. An sina ɗum mi sikkay. Tawa ɗo hami dumbe toon, andi he, accu a yiyamo, ko sa yimo. Ani si mi feƴƴanima ɗum, ayne mi yimante woni. Andi ko ɓa yiyali mo, sa yimo, hey, sa Way waɗi doy, waɗi doy. A ñande goɗɗo yima, o yiɗa way tuwa bébé diru branchard, karɗa o yiɗa hawju tu yiɗa bordo barda, ɗum waddoy. Eh! Jooni problème ala. Mi nani ko innuɗa ko. Min kadi non, sa ari ka galle patron andu a tawi lan ga. A faami e wona e ɗo. Kono non, si a tawa lan ga, a tawi ka ɓeyngu patron an. A memata ɗo abbere go'o. Ɗimmum ɗum, wona a feƴƴu ka terrasse ɗo. A nani? Habbila ɓe ɗo, ɓen patron ma Allah fa. Eh, ɓeti ɓen ko patron. Labba ha sofiɗa. Ese on ala kol wori on ɗum. Andi gorko e debbo si wondi. On ko min tago. Sikkiɗo ba patron ma o yimmi kiɗo ɓe yelede porte ɓe on ton. Kene mo jeeñinay kene. Ouais. Ouais, ça va. Ala to. Joni ɗo noon toon. Min ka woni haa tawi 18 heures yoni min no mi arta. Soki place. Kono patron a laatinoya ɗum ɗo. Min kadi won toon haa e 18 heures. Ɓay 18 heures yoni min kisa mi arta. Kono patron a laatinoya gol ngol? Mi laccu ɓe yehi. Ah bon? Donc on accu noon hari ɓe buuji ka, on accu ɓe taw toon, si artu ɗon? Mi accu ɓe buuji. Accata ɓe buuji. Ouais, sois le bienvenu. Allah hewtino ɓe jam. Amin. Enen kadi ɓe yehi ɓe acci en ɗo e wula. Juundu no janɗi nder gan no wuli, haray no wulɗi moƴƴa noon. Ɗum de, on no wulɗa ɗo, ha? Kono on defuno? Eh, yoloɗa ñiiri ma nde, non. Ko maafe on defuɗo mi annda? Maafe tiga. Maafe tiga? No wela ma. Kono maafe tiga no wela ma. Joni yoloɗa ñaama lamar ɗo yiɗi gore gore joni ɗo tan, parce que ɗande mi wata oto, hara dogginana e. Ne. Awa tan, joni yo ina ko antumi abila nadde mi change hotel. Awa min kadi mi naata? Awa, thank you. Yoloɗa. Hey. Est-ce que a waɗi de balɗe? Min de mi wayno balɗe no ɗo. Min balɗe kam woodi fottude mi alaa mo. Jeyi ga suudu, mi lanndi ko ɓiy makko tuumeede mi tawani ɗum kam. A faami? Mi lanndi ko ɓiy makko mi jaɓa lan haalan tigi tigi ko laaɓi. O wii lan ɗo wo mo yalti, wo mo yehi nokku ngo mi anndaa ko kanko. A faami? Mi woyi ɗo. Mi aroyi resti ɓe wo jooɗa ɗon. A faami? Mi nani ɗimmo makko ko kan no haala ɗo, ɓe ɗo ko min anndindira. Wo a wo balde ye'ero. Wo ko hecci an ko wo ye'ero. Min no mi la wiide haray ɓayda anndi. La wiide ko ɗum woyi yo mi yeeto ma, mi lanndo ma. Soobee wonɗa ko sama kala. Min culaani wallahi mi inno noppi an. Balde kanko waaway déplaçade o iwa Conakry ɗo. O wowlanaali ma, o wowlanaali ma. O heɓaali mo o wayno, kanko o immo ɗum fof o yaha. Min on ɗo mi nani o yehi. Mbiɗa anndi ko ɓe mbakkale o inni lawo mo yehi nokku goo. Kono o haalnaa lan ko Europe o inni lawo mo yehi nokku goo. Non, Balde no suusi reedu. Ɗum kadi wiyetee mo suusi. Balde no suusi reedu dey. Kanko ko jombata wano kunjiru ɗon. Ka galle. O acca on ɗon ɗum e galle. O immo kanko omo yehi Europe. Himo mari galle makko ɗum ɗon. O jombi même pas un mois. Awa intérêt ko jombani o. Quel intérêt? Ndikka so jombano o voyage akisa. Ko ɗon ɓuri mo moƴƴande. Yo noon kanko o jombi wa kun ɗon o acca kun ɗon ɗo. E après, on ɗon noon si boni ɓaawo makko, o gerda honno? Haray ɗo najji on ɗo mari. Haray kanko mari problème. Kanko jombuɗo ngacci on, kanko mari problème. Ɗum noon ko problème njano noon. Yo accu jombugol tun même pas un mois, acca ɓeyngu mum ɗon yaha. No Balde no suusi reedu. Balde no suusi reedu few. Ɗo holnaaki na. Min noon mi sikki ɗon so o yahayno ɓe ko o wayno toon o woni. Voilà. O wayno en awa bete, ga yaay sen okkortano mo fof kono en jonnayno mo conseil ji goo. Tawi noon kadi o suuri ɗi ken haaldi enen alaa ko wowle, enen alaa ko weldande e makko ka. Min noon so woni o wayni ko yehi, mi lanndataako mi tefata fii makko. So arti o tawta e woni. Sikki de. Eyo. O yehi o arti. Lan maɓɓe yawta o en ɗo kadi. Lan anndi ko acci ko ngasa o tawta e ɗum, ngal ma o ronka tawtude ɗum. Non, ça c'est pas possible. No Balde ko gorko. Ara no ko kan mo makko ini wota wayne. Ay na anndi ara ɓe yeeya ɓe Europe no woni e karamoko. Mo ɓe no mari karamoko. A karamoko makko ɗayni mo. Tawi karamoko makko wi taw wayno gore makko ɓe fimo fokkiti Europe. Karamoko makko ɗayni mo ko perdi noon. Ah, o faamaali ɗum. So wayni ken o yiltoto. O yilto. Ɓe yiltata ko waɗa ko conseil de mo yo waɗoy doy. Jakkani. Ko ɗum noon. C'est ko en ay ɓaal élage wuri kañum wayno. Haɗi mo yaha. O yehi. Na hannde hanki o yehi. Hanki ni o yehi. Hanki. Aɗa en yiltaali mo. Ko walluɗen mo ko ɗowtugol mo haa o hewtoy. Weltaniɗen mo ko ɓe men fijiri mo jali ɗon haa o bakki o yehi. Et après? Voilà. Ha kanko so wolori karmoko makko, wi ko karmoko makko inna mo enen e yilta mo so e waynike. Hara o paani pine nde o wantata ko aduna. Non, so arde kadi o tawi jooni hara ɓeyngu mo reeni ɓeyngu makko ara e marché. Paami ngon ɗo mi tippirta to, mi defata, mi ƴeewata. Mi lallata fay fii ɓeyngu makko koye sakko fere. O ara e karmoko itta e. Ah, gonga ma. Donc, a de gonga ara e karmoko en bonana ɓe reedu ɗum on to marché pay. Non, min mi anda e la yaade ley ɗo. Ayo, ko mi roga golle ma ka. Tawi ala na cibol ley ga. Ok. Ah, ala la ga. Ayna golle no metti heɓude. Ew kay. Hon waɗi? Eɗon doginami lawirde ko goɗɗum waali. Hey, ko honto fottiɗa? Na yaade ƴogoygol. Usay a waray lan. Usay a waray, usay a waray lan. Usay a waray lan. Allah. Ko honto kadi fokkituɗa? Ko ƴogoygol ndi. Usay. Kori mi yiɗa yaha ko cango. Kori, hey. Usay. Kori jam. Min mi yiɗa yaha ko cangol. Mi yiɗa lan anndi ko woni ko ngo cangol. Mi yiɗa. Sayi mi jotto ɗo joni bimbi, itti bimbi ha kikiɗe aynugol ma. Ko fii to mi jaɓu. Usay accu, accu tawa ɗa mi yana hoore maɗa, accu. Usay accu, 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 accu. E ko ɗo jaka, joni non e wona e ɓaawo ndiyan, ndiyan no wuro e ɓaawo mum. Awa joni waɗe ko faalano. Usay. Koy an a wayna. Joni non ko ɗum faalano. Accu, wota. Onon ma hiwɗo mi ƴetti satande mi yaari ko wurgo ko ma jokkol langayno. Saka, hey. Faalano. Min sifa ɗum ɗo mi faalaka fes, tawi ko ni nattela. Min mi yiɗa sifa ɗum ɗo fes no. Sabi min na usay min mi heɓal sifa e dirowo lan. La. Tawi mi jombidanoma e ñala. Usay. Honnu? Ko honɗum kadi waɗi? E wona joni ɓaawo ndiyan? Mi. A joni ma hinsina ɗum nattol lan. A waray lan. Awa, ko honɗum faalno? A waray lan. Ko honɗum non faalno? Ey, mi. Oy. Onon ko to jaka, mi annda ko honno wawɗo. Usay. Joni non ko honɗum faalno? Awa joni ma jogo. Usay. Ƴetti siwa ngal naka. Joni wona e ɓaawo ndiyan? Ii, wona e ɓaawo ndiyan. Ɓaawo wata wonde ɓaawo ma. Iɗen waawi wonde e ɓaawo ndiyan? Ii, naadu ngal. Si mi naadi ngal koy mi hooɗay. Usay. Awa ƴettu ma. Ƴettu ma mi ɗo tan ma. Woy. Woy. Wata wonde e ɓaawo, en wonay ɗo e ɓaawo ndiyan. Woy, woy. Addu mi jaɓana ma. Jogi ɗo ɗo. Ma ñalaande. Dire to yiyata. Hey, accu, hey, mi walla ma de. Onon mi annda wono wawɗo. Addane lan ɗo siwo man, a tan pusananga. Imme ma. Sofan! Sofan! Awa, are. Ndaaro ngono ngo fof e landi noppi. Woy, kon ko dorondo wala? Ko ley ga. Demma boni. Awa mani. Boni? Ko ɗum boni. Boni? Ko ɗum. Boni? En soodoya. Hey, a jetti Yalla, hikka. Joni imme may. May tun joni waɗen. May, may mi hewto. Waɗen. Onon kadi ronku ko ɗon wosina e nder guru. Ko yeeso, mi yiɗa wona ɓaawo, mi yiɗa, ko yeeso, ko yeeso, ko yeeso. Woy, yaw may. Allô? Oui. Ko patron? Na alaa toon? Eyo, en hewtinoy jam. Ah, jam tun nani. Ah, ɓayna mi tooñi ɓe, vraiment. Min fof yimen jam nani. Ella fus alaa ga. Ah. Ah, ɗe balɗe ɗo, mois maayi ɗon ɗo mi yawno mi yoɓoyi facture courant o. Awa, mi nani mi jaɓi. Ella ala patron, hay so wulaari kala erreur ko waɗi ga ko mi tawi ɗum annaaki. Mi nodda mi informa on yi. Awa. On jarama. Awa, merci beaucoup. Ouais, madame, ça va? Ça va, no marsude. Nalaga? Eyi, julle. Ono ko lan saki mirani. Julle. Ah, kono. Kono no marsude ga? Seeɗa. Ok. Ko an woni madame Thiaka? Eyi. Way. Vraiment ɓayna en finu. E jaka mbari ngan heɓi ɓeyngu labaɗo nani. Vraiment debbo labaɗo ko a won wani. Hino rawni no laba, no tiggi kadi. Seke no foti ko amin tigi si mi yiɗi no weltina lan rêve an fof sa tara min kadi, ko aroyta wano wani hara min kadi mi jombi, parce que hara no foti quoi. Ndiya yartana no ɗo ko rala mi yara. Si on tino ɗon da nange no wuli trop. Koto Thiaka mi anndaa ko ɓe yaari jooni. Thiaka kanko jinda e trop. Annda de. Foti no ɗo ka heɓano manorɗa. Ay annda on tigi ari. Destination mum o sago mum ko ga soƴƴata hannde. Ne. On anndi kono fof woni moodiɓe am. Way, hakkunde Allah. Vraiment si jombi. Foti ndu ɗo addira ɗo. Jooni noon on tindinay lan woni. Onon kadi on ɓuray koto Thiaka. Koto Thiaka kay dow ko ni way. Wallay lan defugol ka. Henndu ɓuuɓu no yifde ga moƴƴano onon ga no foti, ha? Hannde ma tan ko ɗo mi ñaamata. Ah, Allah tawala ɗa wawi defude. Wanna e suppu ko kon. Koto Thiaka ko koriña. Usay, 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 usay. Koto Thiaka na gorejo mon ni. Min nana gore. Ko min wala may gorejo. Ay, modi ma o. O, mi nana ko kama o feti, min o ta. Ya! On waray la. Onon koto Thiaka, mi anndaa no wawɗo. Honto? Mi anndaa no wawɗo. Honto? Ko goreejo mon ni, ko fii mon on anndi. Est-ce que on memo yaade hannde kay seeɗa? Hey! Ni mo naata to. Accu, accu tawɗa mi lanna fii. Accu, naatu, naatu. Eh! Hara mi tawno ɗo. Mi on ɗo si tawi ko sifani mi sakkiteɗa min mi hootay. Honto, honto, honto? Mi hootay si tawi ko ni, mi hootay. Mi hootay si tawi. A waɗay hoore mon on doy. On acci. So tawi ɗiɗago on sonkata. O ko goreejo mon ni. Ko goreejo mon ni. So tawi ɗo on acci mi acci, si na ɗum min on nattorta. Eh, honto, eh, mi hootay. Mi hootay. Allo? An hombo? Balde? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum ala noddande? Na accu o mi expliqué tan, ta expliqué lan fus. Ko marɗa problème o, ko marɗa problème o, ɗa wawno lan haalande. Ɗa wawno waynade men, min mi alfuma, inna eɗa fokkidero. Ka Ka sabu wayni ke men yiltete woni. Ka donc hara mi yiɗanaama bonheur ma on ne. Non, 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 non. Fus ala ko explica. Min mi sikkanaano ma ɗum ɗon. Ko karamokoojo ma o wi ma sa yehi, sa fokkiti wata wayno men ka. An jooni hay gooto a waawaa waynaade. Kono no wonɗaa wowlude? Ta wowlu ɗum fus min ko haalaa ɗum fus mi wowlataako. Ahaa. Ko ɗum faalɗaa? Ɓay ɗo hare lan anndi ɗo hare ko programme ma noddirɗaa lan ko ɗum ɗon. Eyi. Oy. Min a waawataa lan noddude ɗum ɗon. Hiɗa halfin lan ɓeyngu ma, sunaraala e ɓeyngu ma. A ko ɗon no waɗɗa erreur, depuis ka depuis waɗɗa erreur. Maɗa wiyeni ɗa jombi hesum, acca on no. Inna ɓe ke on no. Mbari, jooni vraiment lan fokkit Europe, haray vraiment yo wattana hiile ɓeynguure an nden. Eh? Mais ronka ɗum ɗon, inna no yiɗa nullen kadi ɓeyngu ma, mi watta, mi sali. Mi waɗata. Mi ma mi sali, mi wattana. Mi nani so mi waawi, awa, so mi waawal kañum noon, la occupé ni ni. Ewa. Awa, bye. Mino de. Jooni ɓay haaju makko yani, an o nodday lan. Hein? Jooni a yi'a a wayni, a waynaaki. Kono noddanta woodi. Toon jokka e toon haa toon. Ii, Monsieur Balde. Ko ɗum in toon haa jooni si la yiɗi on? Ɗum anndi la yiɗi on. He, ko min yiyata toon hulu mi janfotaako Monsieur Balde. Si ko fii ɗum ɗon, ɓernde mo yo waalo mi janfotaako. Awa, awa. Ii, lamarana mo e jam. E mo danki la moƴƴa no payko ngol ne'i moƴƴa no Monsieur Balde. Awa, awa, awa. Awa. Kiikiiɗo no telan. Awa, awa, aray lan habbi. Merci beaucoup. Bisous. Way. Si Balde ɓe. Ko hella ɓe toon kono ɓernde maɓɓe fof ko yaw woni. Lamarana! Lamarana! E an kay goɗɗo notte haa ronka. Ari! Mi naatu. Naatu, ar. Ar joɗɗa ɗo. Mi wona e kadi ɗi. Acci, mi joɗɗa dow ga. Acce, mi wona e ɗo, mi wona e ɗo. Hay ko an, ko mi wona, mo joɗɗa dow ga, min numa. Kala ko a koɗo nder ɗo. Jooɗi, jooɗi dow ɗo. Wona ɗo min fayde ɗon, ɗum wona ɗo. Jooɗi, na min ya jooɗo, wata jooɗa go. Jooɗo moƴƴa, ɓatto ga, joɗɗa moƴƴa, ɓatto ɗo, joɗɗa ɗo moƴƴa. Tanji. Ɓatto ga, mi haalna ma, patron ma no nullange ma. Jooɗo moƴƴa. Noddima noon haa a neewi, ko ndonoɗa wadde? Allah waali ka samrandu. Kono a nawnaaka? Mi nawna. A ñaami? Mi ñaami. Nde ko defuɗon ko no weli ha. Ne. Awa. A wonde mi faati e yewde, kono mi annda sa hersa e la won. Oye, na fii ɗum. Abbola mi ɓatto takko ma to yewte moƴƴana. Hey, a jooɗi moƴƴa ko danki ga. Iwa sera toon. Tanti, mi wona ɗo, mi wona ɗo. Te a inna o wafiiɗo e jiwoy koye Fuuta. Tanti. Accuɗo ko. Min tawi nan tanti de. O wota ɗum noon fayda. Tawi nan tanti, min ko Dalanda min de. Awa, tanti Dalanda. Anndi, ça fait depuis mi ma ɗo. Ɗa gollude ko waala ni lan. Et puis ɗa foti kadi moƴƴa ɗum. Ne. Ɗum waɗi ko woɓɓe fayde haalnana, ɓe nanan fayde min ɓiɓɓe nena men fof fayde ko min ɓuri laɓeede. Ɗum wonɗa labaade. Buy waɗanay lan no siɓɓe amen men, buy waɗanay lan. E jeeɗo piyano fii ma ne. Min faydi buy harnana ko ɓiɓɓe nana ɓe fof faydi ko min ɓuri labaade. Anndi ko honɗum lamara mi faala. Anndi min tun min mi susta walde ko chambre ga. Mi wowta min tun walgo. Depuis modi a yehi. Mi walde wa kono mi ɗantaako. Gano jandi ko yaay. Jo mi faala ya ar walen ga. Walen ga? Tanti. Onon village amen ton o ronkay ton jiwnkun addon ga wondon e mum ga hara wona min. Ɗo yo mi nelan goɗɗo hiɗa ɗo. Ko mi faala e wondu ko chambre ga. Oh! Formation numéro 4. Ya! Formation numéro 5. Ami lanndo e fii makko non hannde. Moyni fijira la fii Hussein. Men maayay. Accu ñaan si mi ɗuuɗini, si mi tiiɗini, haray boni. Haray boni yo. Kon, kon, kon. Yaltee ga, on annday jooni. Ɗum waɗi. Honto golloowo mo woni biro? Acce tawɗa mi yena wara ɗo fela tante. Ay, walle o yalta, walle. Ko ɗum no waɗi taw? O no inni yeeso mo de ɓe nganto. O yaltinay mo, ka o yaltinta mo. O no inni yeeso mi de ɓe nganto. Ese o non sumodi mo ngari tawdi yo ngai goɗɗi gorko janno. Ese ɗum welay mo. Wa. Ɗin hewta haalaji. Wa. Fiya, ha gom no. A yaltinay mo, yaltinay mo koy. Ay. On, min mi taw nder ton. Waɗe doy mo yawde. Aw, acce, o waɗani ena hoore mon ɗo. Ɗo ɗo wono faala ma yiide, lamarana. Hey, hey, ɓayin caaka. Ene lamarana, ko honɗum waɗi? Caaka, ko honɗum waɗi? Non, mais c'est pas possible, c'est pas possible. Haalu ko, ya, haalu ɓe nana, haalu ɓe nana, accu tawa ɗan faɗɗe hoore maɗa, accu, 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 bay, accu. Ko honɗum waɗi? He. Non, non, no kiri taw, billahi. Andi. Caaka habbilan. Ko naɓuɗo lan ka ma ton. Ko fii yiigol ka ma. Yewten. Ko anda ka ma. Mi yiya ɓeyngu ma, parce que ar mi yaali ɓeyngu ma. Ko on ngal ɓeyngu. Abbo non. Abbo non, ɓay no mi yehi ton non. Ɓeyngu ma inna wo ala ton. A faami, min jooni mi habbo ma. An ko ɗum yahata wona e sonkol ko bijjugo. Jooni non a inna ɓeyngu ma ala to waɗɗo ngonɗum. Waɗɗo ngonɗum. A mi tawti o jooɗo. Lamarana, o inni la won wurtini ɓeyngu. Hey, tanti. Tanti. Lamarana mi yiɗano yana to e ɗi piiji. Tanti. An on. Mi lan hooli ma. Tanti, c'est bon. Acce min. Tanti. Lan hoolo mi yiɗano yana to e ɗi piiji. Caaka e kan. Caaka, da sukkude min ko mi waɗo sifa ɗin piiji. Min mi anndaa ɗum bani, min mi anndaa ɗum. Ko ɗum ɗen arɗo yewɗen ɗo, mi inni ma. Jooni he, an ko, jooni ono. Min sita mari ɓe ɗum wata min la mari ɓe ɗum ɓuru ma boy. Sa ali ɗum. Jooni ya, ya. Tanti fiya. Tanti. Ya, jooni e caaka e, yehi fiyalla, yaw. Yaw. Siko fi jippugo. Ɗo ko galle patron an ni ko yaw. Hono mo ɗo. Siko fi gore yangal ngal ko min. Acce, fiya. C'est bon. A fiya nan mi kay woni. O to tippitu kan. O to tippitu fiya. Caaka e yaw. A jooni yaw, ko yata to hande kay yaw. Yaw. O ɗo, ko la andi fi, min andi. En andi fi no ka. O jippitata. En andi fi no ka. Min ma jippitata yaw. Yaw. A tawte lan. Lamarana. O ko feet ɗo ni. Lamarana. Ɗum na ɗum ay ɗi piiji. No, tanti. O ko goreejo an ni. On faami, o ari haa kam e men ɗo, o tawi lan ɗo illa wondema o jombi. Jooni non mi anndaa ka makko, mi anndaa ɓeyngu makko. Mi inni jooni mi yahu mi anndoya ton. Mi yehi ɗon mi waati, mi tawaali mo ton, mi tawi ton ɓeyngu makko. O woni e sonkugol, o ara se o yii mo tallo tun, a sikka waɗo karate, a sikka e rambuy mo tallo mo forto fartan non. Mi tawi ɗo, ɗo men haɓude ɗo jooni min mo mi arta ka, ko ɗum ara ɗo woni e sonkugol ɗo. Mo tallo mo forto fartan non. Mi innoma ɓe yiɗa groupe. Labaran mi yiɗano ya nato ɗi piya. Créé na en ɗo problème. A waɗa ɗo gere waɗa ɗo. Ha ɓe sunna galle ɗen. Hara min gonto mi yalta e ɗum. Hara le mi anda fi mum. Mi yalta e mum. Fi Allah Lamarana lan holma accu wata créé en ɗo problème. Iɗan monsieur Balde ko waji ma ko si ɓe wi ɗo. Ɗa wattude siga ɗi piji Lamarana. Nani yaafe tanti. May, feƴƴu may naare. Feƴƴu may ko suudu.